on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala ɗo woni en woniri e jaam kisi Allah gone men en gatteta men gande men ɓaleɓe on paami en jalti Dakar jangga yeyno eɗen ɗo e diwan mo Thiès e women wiyetengo Aynou Mady wuro ngo ganduɗa ko wongo ɓowde jeeɗiɗi wona kawis gollotoɓe ne gandi ko ɗum firtata ma en namno miñi men sehil men ceerno Djalaluddine miñi men to banggue duuɓi halifa men to banggue gandal o haalana en ɗeɗo ɓowde holko ɗe goni e sahaji ɗe ɓe garɗo jamma taw eɓe gollo taw ko golle baɗɗe fayida ko wona ɗum ko sen gayni eɗen jiiɗi o holla en meeɗa eɗen nana wande mawde nan ɗo e diwan he ene ñaago e Allah jaabo kulle ina belne hen ƴeewoɓe galleji ƴeewoɓe dewle ƴeewoɓe ɗanle o holla en wande nde so gasi noon nde puɗɗan ƴeewde looɗe makko ɗe ganduɗa koto galle to goni ceerno Djalaluddine a salminama salminago needi ko Djiby Dieng jogui caméra o ko addi fof calmina bandirankoɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV haade am namnadema holto gonnoɗa ka majjunoɗo baba ɓe jiiɗi hebde mo donki mataw ko o caggal leydiyankoɓe arbeɓe e waɗeɓe nawannoma holto gonnoɗa alhamdulillahi alladi khalaqa alsamawati wal arda wa jaala zulumati wan nur ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي محمد خير البشر محمد هادي الأمم محمد عمدتي محمد وذري محمد أنا طفيليه وابني مصماه محمد بشر وليس كالبصر سر في الحقيق وربي طه مسماه محمد لن يرى في الخلق مثله ولا يرى أبدا لا في الدنيا ولا في البرزخ ولا في الآخرة ولا حتى في الجنة مثل محمد صلى الله عليه وسلم ترنابو من شلمني دنانغال يبو Pindi TV wiyoɓe mbimami ɗo ɓe goni kama no ɓe goniri fo yo jaama kisal wonu mumen miɗo toro Allah okke en tawfiq e taysir waranaɓe ɗum dendagal hettotoɓe en ndeɗo yewtere nanɗo fo yo won nafoore makko gollodirɗo amen fo ɗaminare mum oto yak Allah haaji makko abadan abad bija rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a jaama ceerno Djalaluddine namne kewɗe ne garti caggal yewtode bannoɗen ɗo e on oɗo nokku e nokkuji goɗɗi ko adi fof to banggue ƴeewgal ko gonga fulɓe fina taw men ko ƴeewgal lesdi ramli e ko nandi hen kono kadi musidɗo goto o wi aɗa jogui ƴeewgal gongal ngal wona leydi te ka fanniyanki mum holngal ƴeewgal alhamdulillah ɗo ɗo tambilɗa yewtere nde ko ɗum tan dabu yewtere ko façon ngaji ɗiɗi tan goodi haɗa haala yimɓe ene nana woni jangingol walla kollaɓe ɓe jeeya si pular haalama walla ceerno haala tan ma hakkille ma ya dabu neɗɗo wawa duwanade mbo tawa ƴeewani mbo ƴewgal ngal leydi ngal noon ko ƴewgal ramli arab wiyata ngal ramli enen fulɓe mbiyata beeñe enen ngal jippi ko enen teya nabiyullahi Idris woni Urnuq taki ko wiya Idris kam ko iɗi janggude ngal ɗon ƴewgal si haalama ma hakkille ma ya fulɓe mbiɗa hengal wawa hengal jangga hengal tawa mamiɓe baabiɓe jangguini ngal ha kay min mbawi alhamdulillah e si seɓɓe mbiyata nit lum donno mu deger enen noon ko ngal min tawi hen baabiɓe amen e mamiɓe amen goni hen woni ƴewgal ndiyam ngal ko jeti wonata cuufi alquran e alquran laysa laha min dunillahi kashifa mbiya jugo jinne jugo maysa jinne jibinami jinne tannami najore dutal mal ngal caajal ko ñalle wura wala e lagde ngaari jinne yeynanumi ginna inde makko kama ko layata ko leesa inde bam e inde nene makko ɗum wata kono vidéo a lekket ndiyam ɗam ɗum noon teke heɓe mbiya mintaji sappo mi layanma ko huɓɓata hoodere ma mi layanma eko woni koye ma ko jawtuɗa kama ko woni ko yeeso ma kama ko birtoɗɗa ko ɗum fo noon min kalat ɗum ko jimowo arab o wino ko ma qultu faqran bal nataktu shakira min layat ɗum tan wona wasiyade walla ko min layrat ɗum ko tan ko yettude Allah dawa ɗum min tawi mamiɓe baabiɓe he goni hen ɗum noon woni ida kana rabbul beyti bi duffi dariban fala telum shibyani fi halati rasi joom galle o si ƴetti buubaji pi si kurkali ɗi gami tan woto mbo ñingdeɓe wassalam a jaama sen gatte banggue goɗɗo to banggue koyte ko nooɓo
fulɓe ne gollo ɗum no feewi aɗa jogii sifanooɓo mo ngannduɗaa so tawii a waɗanii neɗɗo woni dumol no yiyani tottama ko wanno hen ko holto powɗa ngal gandal eyi gandal ngal ko hoolade ngal kama min tawi ngal min doni ngal gila baabiɓe mamiɓe alquran wima inna wajadna aba'ana ɗum taki min goodi hem ko gandanɗa ne sa wiyamanoɓe sa weeri inde omo jaggata e inde joom o mo jiɗɗa jaggude jahanoɗo o onon gonduno o hoodi o yeehi kam ko nodditta o arta gila joom galle ma gila neɗɗo joguiɗo ɓesgu makko o wawa halfudeɓe gila e ɗum gila neɗɗo jiɗɗo okkede gorko on salo walla gorko o hodamba walla ko wati noon minen mbiyatma jemmaji tati woni balɗe tati deggodirɗe si liggama o artani noddu amen min deltuma komin ko bennama ɗum taki miɗen noon mbiya ko hoolade ɗum e gumdi ɗum dabu hewɓe kastaka nooɓe ala min noon ɓen cohlumi ɓeɓe gandanɗa ɗum jeeyi hambi ñagude ala ñagude wodani ko minen ko ɓen min cohli balɗe tati sa gollodira amen min mbima résultat ma nani alhamdulillah on dañi hem recours aji ɗi nder Pindi TV fulɓe ceedatako ko wona gonga onon fof on seedima ɗum recours aji ɗi ne gaara toon jemmaji tati no jiɗirɗa noon keɓirta alhaalima wassalam minen min ɓuuri wawde ko woni gollira gara cohla min gollanma e si wona hay haalaji ɗi ni naggam e naggam alhamdulillah namdogo ngal to banggue goyagu musidɗo ma hewɓe wonɓe caggal leydi noddoɓe min e saaha nde majjuɗa min ganda ɗo gonnoɗa kono mataw gonɗa ko leyɗele arabeɓe walla ko nandi hen namdotoɓe aɗa jogui sifa leɗɗe goyagu ɗe ganduɗa ko leɗɗe moƴƴe pattam lame ha tende bandami wonɓe Amérique eɓen keeɗi eɓe gandi kalami ko ɗen leɗɗe ɗe joguiɗa beele ko ɗo e Sénégal ɗe keeɓa walla aɗa jogui sifa goɗɗo ɗe keeɓoyta leɗɗe goyagu taw wona e Sénégal eyi alhamdulillah minen leɗɗe gorago ɗe min ñawdata fof ko ɗo min tawiɗe ɗo e Sénégal leɗɗe fof no ɗo ɗe goɗɗani men ɗo e Aynumadi fof minen ɗum ɗo ñawda en mbaɗi hen émission ngaji goragu kala ko fewte goragu kama rentinde debbo e gorko minen godi ɗum min mbima jemmaji tati min gollanatma ɗum kala mo jibidinaka ɗum kala mo gandanɗani o jibidina ko jibidinaɗo ɗum noon yo yaafamen min mbawa hen diga jibidinaɗo ñakkude gorago min mi wawa hen diga mi wawama ñawdu kala mo gandanɗani koko heptima woni ka joguiɗo ko famɗi ɗum ɓeyde kako mbatta ko cekkoditta ko e debbo ma ɗum hewani minute aji ɗi no pamɗi fof no fewnite ha kay minute jemmaji tati sa heeɓi ko keɓata ko jeeyana hen hoorema résultat labɗo tos simin mo ƴeewi e ƴemgal ndiyam he ɗewgal ndiyam taki miɗen ngal ƴeewa ngal yaltinat rafi nder ngal yaltina gueɗe boowal ahwaluji ɗi fof jaltat ha laaɓa tos ko ɗum taki min godi hem miɗenma ɗum kalana ni no wonirta won hen e ñawde neɗɗo goyagu tawa o jibinaka hen goyagu ngu arta balɗe tati balɗe nayyi tan kadi wona yaade beele an ko mbatta ko ina duuma ko juuti minen simin ñawdima gorago a wonta wondude e gorago haymo suwa wondude e gorago waɗi commune mo mbeɗata coccorgal sa soccima ngal a wonta dañde on ɗon rafi kisa noon dañɗomo happari o ñawda si ñawdama guesi eyyi ɗum kam alhamdulillah min peera hen dañ retour nimso walla waɗi a dañani hen mbawi uddide ligne ma hen dañ ko labma tos alhamdulillah mboɗo andi ɓoyata jeento wande nde ganduɗa ina yeene gam ƴewde gueɗe bandiraɓe jiiya namdam cakkital ɗo henna ko ɗeɗo ɓowde jeeɗiɗi gonɗe ɗo e Aynumadi saaha jamma oɗon gummo gawan ga henna holko he adduɗon ga e beele ina holni arde ɓowde baɗe ni e ladde tuula heela alhamdulillah ɗum ko comme galle ma tan koloriɗama no cuusirɗa galle ma noon min cuusirta ɗo hen min neya ɗo min mbaɗi daaro sukaɓe jangga ɗo alquran min goni ɗo min tawi ɗum baabiɓe mami min ƴetti ɗum joni neɗɗo ligganoɗamo liggey yiiɗa togo liggoto o folo toon walla jogo poste walla no haaɓe gueɗe kewɗe sa ɗum waɗani ki ɓokki wonki keeci men gaddata ɗum mbaɗa ɗum ɗo waɗiɓe kaɓɓata balɗe tati pour ɓe koɓe ko kulata jiiɗa yoɓe cuus yoɓe dañdam o moɓe cohli ɗo kaɓɓata mbaɗanaɓe a ɓokki pour yana weeɓani kala ko folote neɗɗo sa waɗanimo golle karangue portégé o lamminde fof ko ɓokki he watte ko ɗum addi ɓokke ɗe tan ɗo noon ko ɓokkele jeeɗiɗi kawri he waɗi lolle ɗe mbatteteɗe ɗo simin ma gollodiri wona fof haalate a télé walla e radio dabu a sirru la yanal e ndal ijhar e so ɗe ɓokke kala ko miijiɗa tan a golle moƴƴe no waɗe ɗo kala ko miijiɗa baɗaɗo ko boni na itte ɗo ɗe gueɗe goni ɗo ko noon tan joni a jarama jeento wande to kollamin sirlu wande nde kalnamin holno yenirta yimɓe jiiya saabu noppi amen ɓooyi nande ɗum nden ɗon wande alhamdulillah jarama
ɗum noon bandiraɓe on paami en gummima to ɓowde jeeɗiɗi ɗe won hen gonɗe gaw gonɗe caggal paaɗen koye wande nde wande nanɗen en meeɗa yiide ceerno Jalaluddine addi en ha ɗo e nde ɗo wande ceerno Jalaluddine ɗum ɗo ko ñuuƴi goni ɗo caya kondolde mettelli ceerno Jalal ɗum ɗo hoko ɗum ɗo firtata alhamdulillah yettere Allah lawol gongol ndabu Allah wi so on jettimo o ɓeydana en in shakartum la azidannakum ka aya alquran Allah wi ad'uni astajib lakum toray kammi o kon nala sallallahu alaihi wasallam wi addu'a silahul mu'min du'a ñaagade kam ɗum woni arme o mo gandanɗane samba jogima ma hem dat an julɗo an gumɗo ɗum noon fof ko ɗum dokkeɗere Allah okki do ibne adam walaqad karramna bani adam hamalnahum fil barri wal bahr ɗum noon ko ɗum barre he ɗum jeeya ɗe ɓokkele fof ko Allah okkide ɓin inne me adam andu ɗum ɗo noon hewani woni enen fulɓe waɗi ko Allah okki en ɗum tagi ɗum fof ko fulɓe Allah okki ɗum woni wonde hodde lagde he andude fina tawa andude kiɗo ɓokki andude ɗum ko ɗum nafata ko enen fulɓe Allah okki ɗum tagi guidormi ɗo mbimi alhamdulillah rabbil alamin lawol gongol ɗum noon ko baabiɓe mamuyɓe joguino ɗo min tawi ɗum min keeɓi ɗum e ma en alhamdulillah ɗo haɗa ɗo ƴetti leydi hannde cohluɗo ɓañre ɗum ɓuuri yewde ndabu lesdi no jogui yettode eyyi waɗi no ƴettirta ɗum ɗo ɗiɗo ñuuƴi si pini si jemma foti sa ɗo ari a tawata ɗo hay ñuuñu goto fof nattat ga nder si fini tan yaltat no ɗaɓɓoya waɗino min ɗo liggorto liggoyaji gandanɗani ko gawri tan o mo duwanteɗa sodata waɗano mbaɗirɗa ɗum duwaw sa weeɗi ñuuƴɗi mbaɗanɗama ngal ɗon longal ɗon woni kala ɗo yalti wiyete ko hon woni o esi tawa o heɓat tawa guite ɗemɗe wawanta makko diga kala mbo gollodirɗani o sawarat ya gollodirdo e makko lawol gongol ɗum ɗo ɗum no waɗa ɗum ɗen ɓañre neɗɗona jeena e mbaɗande joni ko saɗa liggono neɗɗo mbiya saaha ƴeewgal beele nokku ona aaɓi beele nokku ona mala walla ko nandi hen holko ɓurno wawde liggoyade ɗum ɗo ɗum komin ko hem liggoto hannde sen ɗum limanna walla en ɗum peesa ɗum heƴani ɗo ɗum tagi ko haalaji seeɗa tan ƴettanmi hen miɗa haala hem ko woodi ko nafoore he ɗum no heewi ɗi ñuuƴini en sa ari a welnotoɗi wande de ɗo jinneji no ɗo rawhanuji no ɗo ɗum teke welnotoɗi ko gawri ndi bettaɗi gawri ɗi cohli kama maaro ayi si pini kamɗi pottiti ɗo Allah okkiɗi haɗi pewniɗo e ɗo wande wadde noon waɗino garirtaɗi il faut ko kutodira heedi woni no guittirten conele ɗen noon guittirten ɗi leydi arata tan guitta nawa waɗi ɗe kalata waɗi ko ndigal mba dañata heedi mbawa dañde ɗum Allah wima e alquran wa da'iyan ila llahi bi izni wa sirajan munira isno o tan cohluɗen kala ko neɗɗo waɗata dañi hem yamirore no jidirɗa noon keɓirta dabo yi no ƴettata gawri ndi no nawa ɗum fof ko yettira Allah ɗo neɗɗo si liggama waɗi no gaddirta ndi ɗo leydi sa ƴettini mbaɗɗande e koyngal makko he waɗi condi wiyeteni bosbos waɗi condi wiyeteni noon sa ƴetti mbadduɗa ɗum ndi ɗo leydi si on lootima kala memɗoma si neɗɗo dawima Allah hirda e ma ɗum kam alhamdulillah Allah haɗan en ɗum teke hewɓe waɗi teddi no mbaɗirta ndi ɗo leydi mbadda heɓe ñuuƴi tati ɗi goɓaɗam ndiyam seeɗa ƴetta ɓufta ɗum neɗɗo ɗum ne woni si neɗɗo nokki koyngal ma ɗon ɗa wuttani jungo ɓuɓata ɗum ne ko noon wuttani jungo ɓuɓata ɓe hodduɓe yimɓe gandanɗane ɓerde ma wiyata o ko gañama walla ko gañama ar loota ɗum sa lootima gañama wawa ɓadadema te o wiyanima hakkudame ma min waɗma ɗum il faut que o waɗa ko tubabe wiyata ko avoué ɗum kam alhamdulillah wadde mi aɗa jewteɗe ma ɓuur yajde lawol gongol ko ɗum tan mennaten ko documente mawɗo goɗɗo mbanta ko jaaƴo kulle ɗe e daabaji ɗi e leɗɗe ɗe fof ko kalata inchallah noon Allah ene pucci Allah ene geeloɗi e fof ɓuura yajde inchallahu rabbi lawol gongol noon ɗo jaama joni heddi ko min jatata hollani min lolle ɗe ɗo lolɗe gonɗo yeeɓiyankoɓe Pindi TV gonɗen koye daawal men tataɓal ga Sénégal on jii ɓowde jeeɗiɗi en jii wande e ñuuƴi yenama en gatto e galle ceernajo o ceerno Jalalu ɗum ɗo ko loonde koko waɗa lekki ɗum ɗo ko soɓe jambere e hayre e loonde ɗo ko liggotoɗa ɗo alhamdulillah lawol gongol mi haalino de tambilten mbimi kala ko wattani gandal ko façon ngaji ɗiɗi goodi
haɗa haala yimɓe nana walla kollaɓe jeeya mi haali to en kaali hadisaji en kaali ayaji alquran en garti ɗo ko mamiɓe baabiɓe tawno ko enen fulɓe ɗum ɓurɗen andude woni fina tawa hande so wiyama ndeɗo taki condi moƴƴiri sa waɗi seeɗa tan sa irti ƴuufat walla waɗat nguufa joni wona ndiɗo condi hande wona ndiɗo condi hande simi waɗi seeɗa tan a yiyanno ƴuufa bisimillah ɗum seeɗa tan sa waɗi ala ko jette ɗo walla ɗum koko suuɗa ɗum ni tan ko cuuɗugol sa waɗi ni tan bisimillah a yiyat ƴuufat dabu condi ne moƴƴiri ni ndiɗo condi noon ko ñawnata kono heewi si ngal ɗon longal condi ittatɓe ɗum ɗo ko yimɓe tata gondata an o guittatɗo nde ɓornata ko comci jibanirɗa ni noon taƴirtade ɗum noon woni sa memi ɗum ɓanduma kala ko wonɗo hen yaltat esi kala dawɗoma Allah dawa e mum ndiɗo condi ɗum ko pour ndenko eyyi ha paari waddete ko ndeɗo ngeeƴu jambere kisale ndenka e ngeeƴu jambere o ngeeƴu jambere a feera nan a tali walla si woodi heewani jiiya mbeewa feeraba ba waati ɗum heewani e si nde o ngeeƴu jambere mbo feƴƴi ko ɓokki ki gandanɗane mbeewa yani toon ba waati feƴƴi ɗum ha ɓokki yani ƴetta mbaɗa ɗum e ɗumen memɗoma fof sa woni e poste walla e ndiga memɗoma fof gueɗe mum jakko ɗum woni enen fulɓe mbiyata saɓɓetake e si memetake saɓɓetake meɓentake dog woto mem ndiɗal ɗollol ngal ko noon guidirɗen ngal kam ɗum woni oɗo ngeeƴu jambere nde ko haajire nde ɗum wondata haajire higande nde ɗum fof ko longal gotal sa ƴetti mbaɗɗa ɗo lootiɗa ɗum kala ɗo potɗa ma yimɓe kaldo ma dañ ɓaŋre ma ɓanduma laaɓa tos ha paari ko duuɓi sappo e nayyi woni garanti o ala kulli haal ɗum wondata sa ayi ko mbaɗɗen ko condi seeɗa ɗum taki sa waɗi ni ala ko ɗuɓenta hen tan a yiyat ɗum ƴuufat ɗum woni condi moƴƴiri eyyi ko heddi ko eyyi taki ko hen ɗum mbaɗa min gowani ɗum wadde e si jamono o tolni hen Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu wi sayru bi sayri zamanikum yo en jah no zamanu mon yahnirta gadda hande ngal ɗon longal ngal saɗa laya ngal woni udditare neɗɗo fof sa dañi nden ko haɗa yiiɗi udditare sa dañi ɓaŋre haɗa yiiɗi udditare isi Abou Diop tawa Abou Diop ala ndiga ɗum ala nafoore ndiɗo coneli kala ɗo mbawɗa wonde adina he wat feere meeɗa hen seeɗa tan ma yiyan hoore ma ndiɗo woni raneri eyyi an o gonɗo ko yimɓe raneɓe to an o gonɗa ko yimɓe raneɓe walla gonɗa ko haɗa ɗaɓɓa poste ma pour keeɓa sattat pour dañana jiɗirɗa sattat Abou Diop ani hollira lekke tamo fo de pour daña ko pour daña ko satti wodat woni ndi yawi hen ndi ayi sa waɗi seeɗa tan laabi ɗiɗi tan walla laabi tati Abou Jojo mbiya ɗum famtu e si lesdi lekki moƴƴiri sa waɗi jubbanɗe tati sa waɗi bisimillah ko jattata ko lees mbaɗɗa ɗum sa waɗi ni tan ƴuufata o ana oma walla ko wati noon ɗum ala ko ɓuuri ɗum newade ɗum wona commune gadodiri pour hollirde ni walla ko waɗi noon e siko hollide ɗum ɗe lekketaje ɗe rek joni neɗɗo sa lootima ha laaɓɗa tos ɓanduma tega hem ngal ɗon longal arsuke ma eyyi ɗum ko arsuke kama o gonɗo no ɗaɓɓa kayitaji o wawa hebdede lootagal longal o gonɗo no ganduɗa entreprise mo o kala ko dañi ɗum yahat o anda o wawa wadde réussir ndiga yo lootagal ɗon longal ɗum noon kala meɓɗo ngal sa lonima gueɗe ma fof hay goto wawa yakkude darotaka ngal ɗo waɗata ɗum eyyi ngal kongal ko liggoto no heewi nafoore nde wonde hen no heewi saɗa ɗanno an o ɗanniɗo koriɗa hebde kayitaji même ngal ɗon longal si ɓanduma laaɓi tan même arsuki no jiɗirɗa noon gonirta wassalam to banggue min cekkitorto ko a jaama min cekkitorto ko wonde min garɗo ko ɓooyani min jiiya politicien ji ne co sorta no garɗoɓe keewi ɗo naade yaltu nde wonno ko élection ngaji ɗi paya e ko nandi hen beele masi moon koko daari walla koɓe aranoɓe ɗo ñande foof wona ɗum tan Dabou ko élection daari ko tan ko hen monirta taw yimɓe kam ɗum taki ceerno pour mbaɗa politiquement sattu
wonɓe pouvoir garat ɓeɓe ngala pouvoir ne garat ɗum tagi joni noon ngal ɗollon ngal kam ɓuuri hew ko kamɓe ɓe lotto dabo ɗemɗe konduɗi sawtinatɓe ɓokkitonimi haalanima polotoɗo hono waɗate waɗi folungu ganduɗani fof ne liggo ɗum eyyi fiilito yiɗɗo fiya yiɗɗo yekkitade yiɗɗo suɓede Allah ne suɓama ha para cuɓeɗa nder yimɓe he ngal ɗollon ngal a waɗata feere ɓanduma laaɓa yimɓe fof ko guite ɗemɗe tan cawtiniɓe enen fulɓe fof en mbat feere ɓandu men woto liggo goto esi yawat feere kala memɗoma tina memi ko gandanɗa ne memetake woto wat ko boni esi yawat feere kala baɗɗo ɗum ko boni taw kamne ko moƴƴirtake ɗum mbiyannomi hen ko minen min mbawa haalde o inde o ari min ɗum ɗuɓeni ko sutoro tan woni ɗon alhamdulillah kono kam jamma ñalawma fof ɗo ndewaɓe ina nela ina nodda ina gara yimɓe ne gara alhamdulillah tan min mbiyata hen eyyi ɗum noon jarama sey ala konngol holko ngol panta e yimɓe ma suuɓiɓe ma e kala saaha ɓe mbimami nane noon Amérique ne mbiya min keeɓi leɗɗe kewɗe goyago kono leɗɗe ceerno Djalal neldunomin ɗe koɗe moƴƴi yo ɓeydu nde wonno yimɓe hewɓe jaaɓe sisiɓe jagɓe jengjimɓe ko woɗɗoyɓe no feewi alhamdulillah en jettata Allah minen fof ko yettede Allah tan min mbaɗata dabo Allah jogui Allah waddata kala nodduɗoma ko Allah waddi on dabo no wawno wurde ha maayo o yiyatama no wawno yidema titi on noddatama ɗum taki faalu lima yurid al abdu yudabbir wallahu yuqaddir min jettima ceerno Abou Diop min jetti dendagal ɓeɓe gonduɗa min on bisminoma on galle he min bismatima on lawol gongol miɗo toro yo Allah wad Sénégal jaam ɓiɗɗo Sénégal ɗo woni fof ɓiɗɗo mbimi mbiyamami yo dañ jaam walhamdu awalu dawana wa akhiruha walhamdulillahi min hinin ila hin wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh on jaama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on paami ko ceerno Djalaluddine mo ganduɗa ko miñiraɗo to banggue duuɓi khalifa to banggue gandal kanko tawɗen ɗo hande galle makko e nokkuji makko ɗi o golloto e nokkuji tati ɓowde jeeɗiɗi ɗe on nani ko haali ko sifi en wane nde o yaltini gawa e poos makko o yeeni en ji ñuuƴi ɗi e kondol ɗi e mettelligaɗe ɗi en gatto e galle he ko ɗo ka ten ha lawol ngol e saaha goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi